Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandirabe yebien kobe ayawo Daka TV kala do gondon en gondirdon yo jamme kisal Allah yo woni mon ko yettural ken fotire nenne e nyalaw meden hande o eren tawe do e Arafa hajjien kobe dental Daka Madina Gounas e gardogol Tierno Bassir Tierno nyalaw asir hande o eren juri do wala eren deri do Arafa eren gandi Arafa ko nokku modo e der makatal mukarram kiri ko nokko nokku kiri mo ganda horma kala hajjien kobe umuri be der winderde fof yen tawi hande nyalaw meden Arafa eren joddi do non mo ganda horma ko Tierno Ibrahim Markan mo bandirabe keftini mo bandirabe gandi siki ala ko ngo tigi jogordan yewtidde holko woni saabi gargol men do e Arafa holko woni jonne meren do e Arafa ko adi fof taw ndokke non mo ganda horma ko Tierno Ibrahim Markan o somina bandirabe yebbi en ko be ayaw Daka TV hedi en ko be sakre meren Daka FM a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي بيانكوبي ولا هدي يانكوبي داكا تي في كون نون نكاي دندانغال هتي يانكوبي داكا تي في فوفو انشالميني انغاربيني نون انشالميني علي دي زيارو تشارو من تشارو احمد تجاني ان نياغيم الله ند الله بيدانتا مشالال ngurdam juddam batane modje kanko e wallidi makko e gondon felo e en calmini don dendangal galleji dine e galleji serambe meden gila tan ngijulon ha cilon ha mbur ha madina sidil haji ali non na galle men kanel e galle meden fas ala kulli halin fofof en calmini en tawni dum e der calminaari di e alhaji suleiman gollo min kedo halama wala namde mada inshallah a jaram no fewi Tierno Ibrahim Markan hande hajjen kobe dental Daka Madina Gounas en tawe do Arafa so tawi min nandi mama holko woni Arafa holko sabi darne men Arafa holko wadi kedi hajjen kobe arbe makka arbe hajju fof hande o ina tawe Arafa holko jabo raen ciagal wi da assalamu alaikum lawol gongol alhaji suleiman gollo ko etade jabaade namdal gal e holko woni Arafa do wonno kala inde nanda ene jogi ko sapi inde de holko woni Arafa d'abord Arafa wiyama baba adama enen men hawa nde be telli be gummi aljanna be tellina e leydi be majjondiri duubi duubi jiitondiral mabbe non haɓe keftondir goto foftin goɗɗo koye oɗo nokku wonno woni mana taaruf keftondiral ɗum addi wiya nokku o innira Arafa konngudi goɗɗi kadi gari hen gongol wi addani wiyet nokku o Arafa ko kanko seydina Jibril o yaadino e Baba Ibrahima omo wanginamo e nokkuji ɗi ganduɗa ko gollirɗi hajjuɗi woni manasikuji hajjuɗi ha ɓe gari ɗo Baba Jibril namdimo mbete a heptini nokkuji ɗi o wi an ha mi andi mi heptini wiyama ko ɗum addi inde Arafa nde ɗum koto banggue inde Arafa holko woni saabi hajjiyankoɓe ina gara e oɗo nokku e oɗo ñalawma alhamdulillahi rabbil alamina nde wonno ñemtinirgal men ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jomira subhanahu wa ta'ala o wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun oɗon jogui référence e ñemtinirgal e o nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon kala ko o waɗi e diine ko ñemtinirgal moɗon ñemtinemo e nden hunde to banggue diine ñalawma jeena ɓiijo e lewru nduɗo taske nde o ari hajju o ari o dari e oɗo nokku o darima ɗo konngudi mbi o darima e dow hayre nde konngudi mbi ala o ara ha o fandi hayre nde o dari ɗum waɗi wiya Arafa fof kala ɗo nderɗa hen a darima Arafa kala ɗo mbawɗa darade hen ka dariɗo e Arafa Arafa noon jeeya ko e jokli hajju ɓurɗi himmude hani kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi alhajju Arafa hajjude ko Arafa wona wonde ko Arafa tan no woni hajju ala
ko jogdu arafandu ndu jeya ko jogdi burdi himmude e der jogli hajju nda tawno e der hajju o ene jogi jogli di ene joge hen ko ko fatortoma newanoma hebitade ha heddi nyaloma arafo non nyaloma arafo so fatima mara ndono wadar ko jenay so nyande jenay de fatima ma a hebani yo Allah dandu a hebani wadde jogdundu a wawa hebitade dum sababu artu nyaloma jena biijo wadde ko mo wurtan wonata dum addi o wi al hajju arafa arafa non ko nyaloma mo ganduda ko nyaloma mo Allah wasondirta o mo wasoro yimbe leydi be o wasorobe yimbe asaman mana o yimbe asaman be ndare jiya bambe be de be ngari e odo sifa hollum be ngari e be purdi koyde mabbe ne pundi be ngari ko e mabbe ne ciari ne chaaki be per be pem be peñaaki be pewnitaaki holko be ndara alaade ko be ndara so wana njurum am e yafuyam jomiraado yedum non ciedo de onon yimbe asman mi yafi mabbe ya fi mabbe bakatuji mabbe fofof dum wadi ala nyaloma burdo teddude Allah buri odo nyaloma hono no jamma laylatul qadri buri jammaaji dendangal hitande de ko non nyaloma arafa buri dendangal nyalomaaji hitande de dum non ko bural ngal Allah wadani odo nyaloma wadi ko o yafoto e odo nyaloma ijabe makko ala nyaloma goddo poddo e mum to bangé yafu yemo yafaro kanko jomiraadu subhanahu wa ta'ala jiab mako bang bakatuji mudumen ko non tigi cierno ibnu markan wad soy min pami wadde kal haji yanki ni fori darade arafa kal haji yanki ni fori darade arafa nde wonno jiya ko e haju heddi non nyaloma arafa non wiyete nange so fudi hangi hange fando mudde ko wajib neddo o daro wajib non so wiyama to bangi hajju so faatori mama ar wayi lomtinir dum goddum hollum ar wayi warde dammol e ko nandi hen kebi toroda dum wa ma non so wiyama jogdu e der hajju dum ko ganda so faati mama a wa hebitade dum no wadde nangi fud so ngi fudi ha do nge mutata do dum do darade do nde tawtorede ewdo nokku ko wajib sa heba en tawtorede ar wayi lomtinirde goddum wa ma non nangi mutma do tawma do ko dum woni jogdundu mutal nangi ngal tawma do nangi mudma do heddino nangi muta do kono julta do futur e geje fof a fadal ha nja Muzdalifa fodde non ko nangi muta ma do ko dum woni jogdundu dum so faatori mama tan gasi woni haju hebaaki dum woni jogdundu yimbe kan batten hakillaaji nyaloma arafa fi tan ko nyaloma o fof ha nangi muta wonde alay sa ko tawtorda do minan en entre parenthèses yimbe jon jon gumogol mudum en mina e bi ci kanuma raw so be gummaaki gila law faatoram ko woni muhimmo ko nangi nge mudde ma do dum woni muhimmo arafa wadde arafa ko e jokli hajju jiya di ganda kadi ko burdi himmude di ganda so faatori mama hebbitade dum webata so wana tay ko hitande mu wonde nan non men cakitingal mbele on mo ganda hore mama aran hajju gondo bangi goddo e aduno he holno wadar ha wawo jere e mojjer be ganda hore ma ko deribe arafa be mojjer ne be nyaarande alhamdulillah ko non ndono Allah Allah ina yaaji won be ganduda Allah newna niwdu men ummaade ciudi mon arde ha e odo nokku tawtore jogdundu ndaro do kepta jogdundu alhamdulillah rabbil alamin de jettira dum Allah Allah kadi de watti en e ben tawtoraabe hikka e odo nyalawma be tawtoraaka ben Allah ina rokkibe ko be kebbi torto berde mabbe ndono neddo o mo heewi ko yidi hebde ko so heban mo heewi hamtaade hen jomiraado non wiom wiibe mbido yaaji so on kebiraani o do bangi tan bangi goddo o ene wodi holo bangi goddo yamiri on horde o do nyaloma horde nyaloma mo ganduda ko nyaloma arafa woni jeenay taske mo hebaani hajjude nas sallam wi non ko mo hebaani hajjude mo tawtoraaka nyaloma o horde dum ko sunna yo hor o do nyaloma o renda e daribe gaabe baraji di karim be mbata hakille kadi alhamdulillah odo nyaloma ko duwa e makko fofo jaabete dum wadi neddo so ari do yo rerdu e duade yo rerdu e jangtaade Allah yo rerdu e jangude alqur'ana kala dewe Allah de waawi yo rerdu mi odo nyaloma ndono kala ko badda do ko jaabete inshallah taala
bandiraabe yebiyankobe yaw Dakar TV diankobe sakter meren Dakar FM wonno kodo men o mo ganda hor ma ko ceri bun mar kan e tongande tan e nyalom ara ko ceri bun kongol ma cakiti ngol e der yewtere ne alhamdulillah rabbil alamin kongol men cakiti ngol tan ko yettude Allah yettande Allah fondation dental Dakar organisation mabbe e wiide yo Allah beydu sembe beyda cellal golle de kontina hono no foti yarude ni en jejjita don non duwanade cheru men cheru Abdul Aziz cheru don no kala nde hajju hala ay so wona e dentale hakillaaji ndoganat kota e makko saka non so wiyamu fondation dental Dakar kala ko wawi hebede do barke Allah e cheru e darnde makko kanko cheru Abdul Aziz eden duwo Allah yo Allah beydu njurum e kafrangal beydon dum ruhu makko wada non ruhuuji dendangal maybe me julbe ko wona dum ko en calmini fofof tan en juurima fof en biya wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin bandirabe seydaye musu tedduwe min jetti on min jaarni on en jihande to bangi cameraman meren ko Jibril Nia mbarten cameraman gorko mo Congo Brazza en jetti mo en jaarima no fotir nen sikki ala kedi ko hajjenke der dental Dakar Madina Gounas min dokkon aadi tan so hori jomirado e yewtere meren wonde ɗo e nden noon yo jaam Allah jogo min jogo on Allah jaaraama on jaaraama.